Haray non hannde hilan mari lanndal ngal mi lanndotoo abonné ɓen maa hettotoo ɓen Taali Tindi Pular TV. Haray ko honno woni ngal lanndal? Ko honno magasin wi'etee e Pular? Ko honno magasin wi'etee e Pular? Haray en ko commentaire ji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗo ko Taali e Tindi Pular TV ɗo. Haray on fow on salminaama. Haray hilan weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude vidéoji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire ji. Haray en attoray taw oo kotiraawo men ɗo wonndema wonaa kanko tawaa e attiiɓe komantude ɓen, kono himo hiwrii ɗo goɗɗo mo anndantaa hoore ma, mo heewɗen sutugol inɗe maɓɓe ka commentaire ji. On woni hombo? Wo ko Hajja Mariama Kings New York. Mo salmina ɓe wo moƴƴa ko wonaa seeɗa. Mi rewa ɗon, mi fuɗɗora ma hiwrorgol sabuna ɗum ɗo ina foti. Yo Allah waɗu en yiɗindirɓe, yurmondirɓe, annditindirayɓe. Merci beaucoup. Haray kanko non ko honno o maakete? Ko Mammadu Jaawo, wontirɓe ton e Côte d'Ivoire. Wo himo salmina ɗon giɗo makko on maaketeeɗo on Jaariyatu. Wo haray ko sabu makko sonnaajo makko on yiɗiri taali ɗin. Wontirɓe ton e leydi Côte d'Ivoire depuis Abobo, Abidjan. Ɓe salminaama. Haray kadi hikkiten ɗon Hajja Mariama Kings New York, awa. Haray Mammadu Dia wontirɓe Côte d'Ivoire wo ɓe salmina on, lanndo on sawi hiɗon e jam. Safiyatu Jallo, haray ɗen salmina mo, lanndo sawi himo e jam. Hikkiten ɗon hombo? Faatumata Binta Bari, o salminaama. Arten ɗon salminen Haruna Ly, Madi Bubu City, wo himo salmina ɓeynguure maɓɓe nden fow. Haray on jarnaama, on weltanaama. En salminay ɗon kadi Faatumata Juum, wontirɓe ton e leydi Espagne. Wo himo salmina ɗon biro makko Husaynatu Juum, wontirɓe ton e Lagine. Wo e banndiraaɓe makko ɗiɗo rewɓe, wiyetee ɗon Khadija e Mariama Juum. Ɓe fow ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Sayku Kamara. Wo himo hiwroo ɗon sonnaajo makko on Asiyatu Kamara, wontirɓe ton e ngeruwal Fireya. Wo e biro makko e ɓiɗɗo makko on maaketeeɗo on Alfa Aamadu e Aadama Hawa. Haray ɓe fow ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi e arsike moƴƴo. En salminay ɗon kadi Alseeni Kante, Leeluma Korbe, Ñigiri Dumum Bela. Wo himo salmina ɗon sonnaajo makko on Zeynabu Jallo e boobooɓe makko ɓen Aysatu Lamarana Kante e Faatima Kante e neene makko wo maaketee ɓen Aadama Yeeɓe Jallo. Wassalam, haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama. En salminay ɗon kadi o garanjo men ɗo maaketeeɗo Abdul Karimu Ba, wontirɓe ton e leydi Allemagne. Haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama e nokku ko ɓe toolori. Haray kala faalaaɗo yetteede ko Taali e Tindi Pular TV, o winnday innde makko nden nder ga. Haray non ko yimɓe njeego. Ko homɓe wonta ɓen? Ko attiiɓe winndude ɓen ko commentaire. Vidéo on wattee tun, ɓe ara ɓe winnda innde maɓɓe ɗen ko commentaire. Haray ko ɓen ɗon attitee yetteede. Si ɗon gasi taalen taalol ngol, heɗitiiɓe ɓen fow yettoyen ɓe ko lannoode vidéo. Haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Haray yehen ko taalol. Ko goonga, haray hannde kadi en hewtii ko Taali e Tindi Pular TV ɗo. Haray on fow on salminaama kadi, on jarnaama, on weltanaama. Ɓeydee laykugol ngol, ɓeydee laykugol ngol. Miɗo anndi hiɗon faalaa laykude, kono woɓɓe omon yejjitay laykugol ngol. Commentaire ji ɗin hino arde buy, kono laykugol ngol hino fanɗi seeɗa. Ko ɓantugol honndu ndun tun fuɗɗoo hettaade taalol ngol. Haray hiɗen anndi en yaaduno e Alla jeyi haa nokku. Honto wonnoo on nokku? Nokku ko lanɗo on imminnoo sagataaɓe ɓen yo ɓe yaadu e makko ko berɗe, ɓe ndaaroya si tawii ko o wi'i kon o nanay haala colli, si tawii ko goonga. Alla waɗi ɓe yehi, ɓe yaadi, ɓe yi'i qaburuuji ɗin tati. Ɓe ndaari, ɓe jesi, ɓe irti, ɓe tawi ko kaŋŋe woni ton. Ɓe immii, ɓe arti haa ɓe tawti lanɗo on. Lanɗo on lanndii ɓe ko honno feƴƴiri, ɓe hunitii laawol, tawi le ko non woniri. Kono ko kalabanteyaagal Alla jeyi hollirnoo ɗon e faamu. Jooni non, ɓaa ɓe addii saakuuji kaŋŋe ɗin, ɓe wi'i ɓe firtaali, ɓe anndaa ko honɗun woni ton. Ɓe lanndii lanɗo on, si tawii lanɗo on duŋanike ɓe, si tawii on newnanii ɓe, haray hiɓe waawi firtude saakuuji ɗin, ɓe ndaara ko honɗun woni ton. Lanɗo on inni, alaa baasi, Ɗum wonaa hay e huunde. Ko min neli on, ko min inni on yo yahu yaadon e paykun kun. Alla waɗi on inni on yi'oyi, on arti haa ɗoo. Udditee, firtee yeeso ɓee yimɓe tooliiɓe ɗoo e yeeso an e yeeso mon wondude e paykun kun. Ndaaren si tawii ko o haali kon ko goonga, si hawri ko kaŋŋe woni ton. Ɓaawo nde en yaade, yi'en wondema gaburuuji ɗin ko goonga ko kesi. Ɓaawo nde en irtude, ndaarɗen tawɗen ko goonga ko saakuuji woni ton. Firtanee en ndaaren si hawri kadi ko kaŋŋe woni ton. Surgaaɓe ɓen inni awa. On tuma ɓe firti ɗii saakuuji, tawi jaka ko goonga. Saakuuji ɗin hino heewi tew kaŋŋe. Jooɗinooɓe ɗon ɓen fow mo kala ŋalɗi, mo kala ŋalɗi e kun paykun ɗoo, mo kala partini gite. Lanɗo on weltii, o inni, a jaaraama Alla jeyi. Min e nguu laamu an ɗoo, hari hilan mari noone man e yimɓe ɓen ɗoo. Kono hari mi meeɗaa heɓude ɓattiiɗo lan, tawoowo on o waaway lan humpitude ko mummunte yewtata. Haray non, wonaa juutingol yewtere, an tigi e hoore maa gila hannde a wonay takko an, en wonday ɗoo bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Kala ko mi yaari a yahay, teppere an teppere maa. Wata hulu, wata maapo, ko takko an wonata. On tuma Alla jeyi weltii, o inni awa yo lanɗo on, ko ono woni lamɓe ɓen, ko maakuɗo woo ko ɗum waɗetee. Awa ɗon hawriti ko telen alansara, naange hino yoroyde. Tun ɓe woni ɗon seeɗa, ɓe nani kadi colun hino siika. Lanɗo on ɓantii ndaari Alla jeyi. Wonnooɓe ɗon ɓen fow ndaarindiri. On tuma tun lanɗo on inni, awa, suka, Alla jeyi, ko an innunoo kala ko waɗi, si tawii ko hito mummunte, a waaway anndude ko honɗun kun wi'i. Kun colun ɗoo kadi kun seekitii dey, ko honɗun kun wi'i? Firtanan. On tuma tun Alla jeyi inni, naamu, lanɗo on, ko ko mi haalani on kon, seedee tentinangol on ko goonga. Colun kun ko honɗun kun wi'i? Colun kun woo ko nder saare maa ɗoo, e ndee saare nde laamiɗaa, hino woodi arɓe nder ga ko hoɓɓe, ko rewayɓe feƴƴa. Ɗun non ko sukaaɓe tato. Ɓen sukaaɓe tato ko wuyɓe, ko ɗun conndu ndun haali. Ko haa ɗoo mi anndi. On tuma lanɗo on ɓurti ŋalɗude kadi. Inni, e awa min mi heɓii suka nani. On tuma lanɗo on inni, awa, en ndaaray kadi si tawii ko goonga. O noddi ɗon surgaaɓe makko seeɗa. O inni, aree ɗoo. Ɓe ari. Ɓe inni, yaltanee lan ko nder saare, jindon ɗaɓɓiton ko honto hoɓɓe woni. Kala ko yi'uɗon hoɓɓe, innanon lan ɓe yo ɓe aru ɗoo. Lanɗo on hino faalaa ɓe. Si tawii ɓe salike, nanngon ɓe, doolon ɓe, ɓaa hiɗon ɓuri ɓe doole, addanon lan ɓe ɗoo. On tuma surgaaɓe ɓen inni, awa, ɗun ko jooni waɗata yo lanɗo on. On tuma ɓe immii, ɓe yalti, ɓe naati e ndee saare. Hiɓe ɗaɓɓita, hiɓe hawji, hiɓe duppi. E nder ko ɓe jindata kon, ɓe wattunori ɗo yili e nokkuure ko jom ɓeynguure woni. Ɓe nani ton hino haala. Ɓe ndaari, ɓe tawi wonaa taakan on tun woni yewtude ton. Ɓe immii, ɓe ari. Ɓe tawi ɓee sukaaɓe tato hino weƴƴitanaa gatal, hiɓe jooɗii. Lewru hino laaɓi poy, hiɓe hiira, hiɓe fillitoo ko ɓe feƴƴini, ko vayaasi maɓɓe, ko setewu maɓɓe. On tuma sukaaɓe lanɗo on ɓen, ɓe ari ɓe inni, on jaaraama. Jon galle ɗen hiwritii, hoɓɓe ɓen kadi jaaritii. Ɓe inni, awa ko onon men arani. Ko lanɗo on maaki yo men aran on. On tuma jon galle ɗen inni, awa, wo ko yo nootoyo lanɗo on. Sukaaɓe ɓen tato, ɓe anndaa ko honɗun ɓe noddiraa, ɓe anndaa si tawii ko jantun, ɓe anndaa si tawii ko tanaa, ɓe anndaa. On tuma ɓe inni, awa, ɓe immii, ɓe tato non. Ɓe fokkiti yahugol nootoyoo ko lanɗo on noddi ɓe kon. Ɓaa ɓe immike ɓe fokkiti, sukaaɓe ɗiɗo feƴƴi yeeso. Kamɓe sukaaɓe tato ɓen, hoɓɓe ɓen, ɓe woni hakkunde. Sukaaɓe ɗiɗo kadi iwtiri ɓaawo, ɓe fokkiti ko lanɗo on. On tuma ɓaa ɓe immike ɓe ari haa ɓe hewti ko lanɗo on, ɓe hiwri, ɓe huni laawol, ɓe inni ɓe nootike ko lanɗo on noddi ɓe kon. Lanɗo on inni, awa, ko saɗi maɓɓe, ko tooli, ko kanko waɗi hito e maɓɓe. Tawi non ɓen wuyɓe ɗon tato, ɓen sukaaɓe ɗon tato, kamɓe ko wujjugol woni golle maɓɓe ɗen. Ko saare maɓɓe ton fow, ko kamɓe ɓuri waawde wujjude. Ɓe alaa ɗimmo, ɓe alaa tammo, ɓe alaa nayaɓo. Ko kamɓe ɗon tato ɓuri waawde wujjude, ko kamɓe nattanaa leɗɗe alarba ɗen. Hannde non ɓe nanngaama. Ko honno ɓe nanngiraa? En yewtii fii mun. Ko honno ɓe seedirtee kadi? Ɗun ɗon ko yeeso woni. On tuma lanɗo on inni, ene noddanee lan ɗon Alla Jeyi. Ko honto Alla Jeyi woniri? Yo o aru ɗoo. On tuma ɓaa Alla Jeyi noddaama, ari jooɗii kanko kadi. Lanɗo on inni, ene sukaaɓe, on jaaraama. Ɓe inni, awa lanɗo on. Lanɗo on inni, onon ko honto iwruɗon? E ko honto fokkutuɗon? On tuma sukaaɓe ɓen tato, ɓe inni, menen ɗoo dey, ko saare wootere min jeyaa, ko nokku ngootu min iwri. Lanɗo on lanndii inni, ko honɗum woni golle mon? Ko honto iwruɗon kadi? Sukaaɓe ɓen jaabii hiɓe iwri golle, hiɓe hootude ko maɓɓe, ɓe yaltunoo ɗaɓɓere gila neeɓi. On tuma lanɗo on inni, awa, golle mon, ko honɗum gollaynoɗon? Sukaaɓe ɓen inni lanɗo on, hay si tawii meɗen faala ma suuɗaade, men waawataa ma suuɗaade, sabuna men anndaa ko honɗum noddirɗaa men, ko honɗum wonɗaa men lanndorde. Men haalante goonga kan. Menen de men yaltuno ko amen gila neeɓi. Men yehi ɗaɓɓere, men naɓoraali mecce, wonaa mecce tafugol, wonaa mecce rimugol, wonaa mecce ne'ugol, wonaa mecce hay e huunde. Ko mecce goote men naɓori, men tato non. Ko ɗum woni honɗum? Ko wujjugol woni mecce amen ɗen. Kono non, wonaa ko saare mon ɗoo, ko nokku goo men iwri. Ko ton men wujjoyi ko men wujji kon fow. Ko addi men ɗoo ko rewugol feƴƴa. Men aru haa men hewti ɗoo, hawriti niɓɓi. Men inni yo men waalo ɗoo haa bimbi men yawta. Kono wonaa wujjugol wallini men ɗoo. On tuma lanɗo on inni, awa mi nanii ko haaluɗon kon. Jooni non ko honto dolle mon ɗen woni? Ɓe inni, a, ɗon kadi men suuɗataa on. Dolle amen ɗen, men aru haa men hewti ko saare mon ɗoo, men huli rondagol ɗee dolle ɗoo, men jippina ɗe e galle goɗɗo mo tawata men anndindiraa. Men anndaa ko honno feƴƴata e nder jemma on. Men ɗaɓɓiti ɗoo haa men yi'i berɗe mon ɗen. Men immii, men yehi ko berɗe ton, men jesi ton gayde, men waɗi ton dolle amen ɗen. On tuma tun lanɗo on inni, aa, kono si tawii mi faamii ko wonɗon yewtude kon, ɗii saakuuji kaŋŋe ɗi sukaaɓe an ɓen irtoyi ko berɗe ton, ko onon jeyi ɗii saakuuji? On tuma kamɓe sukaaɓe ɓen tato ɓe ŋalɗi. Ɓe ndaarindiri, ɓe inni, hii, ko menen. Lanɗo on inni, ahaa, ko on wuyɓe ne? On tuma sukaaɓe ɓen wi'i kadi, hii, ko ko men haalani on kon, ko men wuyɓe. On tuma lanɗo on inni, ene, onon ko gila honde tuma fuɗɗiɗon wujjude? On tuma mo kala fuɗɗii haalude ko gila honde fuɗɗii wujjude. Lanɗo on inni o haalirii gooto gooto. Haalirii gooto gooto ko gila honde tuma fuɗɗiɗon. Ɗum heɓii lebbi jelu, maa ɗum heɓii duuɓi jelu? On tuma suka goo inni, min dey, ko gila ko mi heɓi duuɓi 7 mi fuɗɗii wujjude. On tuma lanɗo on inni, aa, awa, an kadi non? Suka ɗimmo on wi'i, min dey, ko ko mi heɓi duuɓi 5 mi fuɗɗii wujjude. On tuma tun lanɗo on inni, naamu, an kadi non suka? Suka tammo on wi'i, min dey, mi jibbindina e nguyka. Mi anndaa ko honde tuma mi fuɗɗii wujjude. Ko mi maandotoo dal hari mi fuɗɗike wujjude. Tawi kamɓe sukaaɓe ɓen tato, hiɓe yaada wa duuɓi 35. Sabuna ko goreeɓe. Awa ko ɗum holliri, fanɗi fanɗi woo mo kala e maɓɓe wujjii duuɓi 20 e ko fawi. E hoore ɗin duuɓi ɗon fow kadi, goɗɗo meeɗaa ɓe nanngude. On tuma non lanɗo on ɓurti ŋalɗude kadi, o moƴƴintini jonnde fii yewtodugol e ɓee sukaaɓe. On tuma lanɗo on wi'i, awa onon ɗoo tato, on heƴii e juuɗe an taw. Mi ñaawataa on non hannde. On wonay ɗoo haa e juma. Si juma juulaama, mi yaltina on yeeso jamaa on fow, mi anndina yimɓe ɓen. Onon ɗoo tato, ko wujjugol woni golle mon. Gila ko wonɗon ente fuɗɗiɗon wujjude, haa no fototon ni. Goɗɗo meeɗaa on nanngude. Ko ɗum holliri, on lorrii yimɓe buy. Nden ñannde, ko yeeso mon ɗon ñaaweteɗon. Ko yimɓe ɓen tawti wo, si ko warugol on, e si tawii ko sokugol on. Ko yimɓe ɓen ñaawi wo, ko ɗum ñaaweteɗon on tuma. On tuma lanɗo on inni yo surgaaɓe makko ɓen ƴettu ɓen sukaaɓe ɗon tato, naɓa ɓe, soka ɓe. Wata piyu ɓe, wata yennu ɓe. On tuma lanɗo on yeƴƴitii fondi e Alla jeyi. Inni awa yo suka an on. Haray non, a yi'ii ko feƴƴi kon. A nanii ko ɓe haali kon. Haray miɗo faalaa yen muññu ɓe haa e juma. Nden ñannde fotten ɗon. Sago an non, a tawete ko ɓe ñaawetee kon, a wattay konngol maa e ñaawoore nden. Sabuna an mi haalanii ma, hari hiɗa lellani lan, hiɗa mankani lan ko laamu an. Sabuna noone man e yimɓe ɓen hilan mari, haa heddi ma an hari. Ɓaa non Alla waɗi, Alla arsikii lan waawɗo yewtudude e mummunteeji ɗin. Ɗoo mi yettii Alla. Ko ko saare ɗoo wonata, mi jogitorto ma wa ɓiɗɗo an. Mi jogitorto ma no mi waawiri non fow wonden wonaa takko an. On tuma Alla jeyi inni awa yo lanɗo on, ɗum wonaa ella. Haray non ko mi faalaa ko yo on newnanan, mi yaltitoo ko amen. Mi haalana musiɓɓe an ɓen wondema ko enen ɗiɗo wondi jooni, ko enen ɗiɗo woni gollidude. Lanɗo on inni awa. Alla jeyi yehi yewtidoyi musiɓɓe makko ɓen e neene makko. O arti ko lanɗo on. Awa, juma hewti. Ñande juma, jamaa on nooti moƴƴa ko juulugol juma. Kono haɗaali ɗon, lanɗo on yaltini tabalde. O tappi, o tappi haa laamateeri makko ndin fow humpitii. Anndi lanɗo on noddii hannde kadi. Foppu mooɓondiri, ara haa heewa, mawɗo e paykun, debbo e gorko. Foppu ari. Paykoy hino ƴawa e hoore leɗɗe fii ƴeewugol lanɗo on. Woɓɓe hino ƴawa e hoore kaaƴe. On tuma non, lanɗo on aroyi wondude e mbatulaaɓe makko ɓen. Tawi nokku ko ɓe jooɗotoo ɗon foppu hebulaama. Ɓe ari, ɓe ardi e Alla Jeyi. On tuma ɓaa lanɗo on hewtii jooɗike, o hewtidi e Alla Jeyi e mbatulaaɓe makko ɓen. O hiwri jamaa on fow. O inni ɓe ko saɗi maɓɓe ko toolii. Ko kanko waɗi hito e maɓɓe. Haray non ko jan tun wonaa tanaa. Nde o fuɗɗoo yewtere nden, hino woodi ɓe o faalaa yo aru tumbitoo ko hakkunde jamaa. On tuma o haalani ɗun surgaaɓe makko ɓen. O inni yo ɓe yahan sukaaɓe ɓen tato ɓe adda ɓe. Sukaaɓe nayo immii yehi. Ɓe yaltinoyi ɓee sukaaɓe tato. Ɓee sukaaɓe hino haɓɓaa ka juuɗe. Ɓe pooɗaa. Ɓe addaa haa ko jamaa on jooɗii ɗon. Paykoy hino ŋalɗi. Yimɓe fow hino ŋalɗi. Ɓe jiɓii anndude ko honto oo lanɗo itti ɓee sukaaɓe ɗoo. Sabu no jamaa on annditaali ɓee sukaaɓe ɗoo tato. On tuma ɓaa ɓe arii, hiɓe darii, hiɓe ugginii, hiɓe hersi. Lanɗo on wi'i, ko sabu ɓee ɗoo tato woni sabu yo mi noddito on. Haray wonaa tonngugol jamaa on, yimɓe ɓen hoota e golloya ka mun. Ɓee sukaaɓe ɗoo tato ɓe yi'oton ɗoo, ɓee sukaaɓe ko sukaaɓe wuyɓe. Haray non gila ɓe fuɗɗii wujjude ɗun naa hannde. Ɓe foppu maɓɓe ko gila ko ɓe wonnoo ente, ɓe fuɗɗii wujjude haa no yi'oton no ɓe fotirta ɗoo ni. Haray non e nder ko ɓe wujjata kon, e nder ko ɓe wujji kon, goɗɗo meeɗaa ɓe nanngude, sinaa e ngol laawol ɗoo. Haray non ko hombo woni ko nanngi ɓe, e ko honɗun ɓe nanngiraa, e ko honto ɓe nanngaa? Ko oo suka mo yi'uɗon ɗoo hilan ɓanni takko an. Oo suka hino maakee Alla Jeyi. Ko hombo no woni oo suka wi'eteeɗo ɗoo Alla Jeyi? Ko suka imminooɗo yalti yehi ɗaɓɓugol ganndal. O ɗaɓɓi ganndal, o ɗaɓɓi ganndal haa o heɓi ganndal. Ɓaawo o heɓii ngal ganndal, o arti ko maɓɓe, o ari haa o tawi lan, o inni lan himo faalaa gollidude e an. Min lanndii mo ko honɗun woni ganndal makko, o holliri lan e ɓee sukaaɓe ɗoo tato. Ko honno no woni no o holliri lan ɗun? O innan gannde ɗen fow ɗe o janngi ɗen. Ko ɓuri fanɗude e ganndal ngal ko nanugol ko mummunte haalata. E nder mun, Colu waɗi hito, mi lanndii mo, o firti, tawi ko non. Gokku watti hito, mi lanndii mo, o firti, tawi ko non. Ko ɗun woni sabu nanngegol ɓee ɗoo. Oo ɗoo non, mummunteeji ɗin fow o yewtiday e mun. O yewtiday e be'i, e baali, e na'i, e colli, e gerto. Kala ko woni mummunte, si haalii o nanay. On tuma non jamaa on fow mo kala ŋalɗi. Ko honno ɗun ɗoo waawata wonirde? Mo kala hino ndaara ɗimmo mun, hino lannditoo, antoo ndaara Alla Jeyi. Mo kala hino ŋalɗi, ko honto Alla Jeyi itti ngal ganndal ɗoo? Ko honno o heɓiri ngal? On tuma lanɗo on jaabitii kadi wonndema ɓaawo nde o heɓude ganndal ngal ɗon fow, o suɓaaki nokku goo, o suɓaaki marugol ganndal ngal. Ko o wi'i lan, himo faalaa yo men gollidu moƴƴa. Min kadi mi inni mo, ko ɗun tun mi faalaa, men wonday jooni awa. On tuma ɓaa mi haalanii mo ɗun, o inni awa, ɗun wonaa ella. On tuma lanɗo on inni Alla Jeyi yo daro yimɓe ɓen fow ɓurta mo yi'ude, tintina mo. Ɓaa o gaynii hollirde Alla Jeyi, on tuma lanɗo on inni awa, oo suka mo wonɗon yi'ude ɗoo, ko oo woni junngo an ñaamo ngon taw. Ko kanko woni ɓattiiɗo lan on. Ko o yewti woo, haray min kadi ko ɗun mi yewti. Ko o wi'i woo, ko ɗun min kadi mi wi'i. Haray ko yo wattunor yiili e makko moƴƴa. Hari jamaa on fow hino lanndondira hakkunde maɓɓe nder ton. On tuma tun lanɗo on inni, Alla Jeyi, haray non hino woodi ko mi faalanoo yewtude hakkunde ɗoo e yimɓe ɓen newnitaneede. Haray non hino woodi piiji ɗi anndantaa hoore maa miɗo aadinori ɗi ko laamateeri an. Aljumaare kala jumaare hino woodi ko mi yahata. Haray hannde non ko honɗun waɗi haa mi yahaali? Ko sabu ngal tummbondiral men ɗoo. Sabuna nden nokkuure ko mi yahata ton, si mi yehii ton mi wonay ton e nder balɗe. Wano balɗe 2 haa balɗe 3 mi artay law, sabuna mi alaa lontotooɗo lan ɓaawo an. Haray non ngol laawol ɗoo, ɓaa Alla waɗii mi hoolike ma, mi tanƴinorike ma, si mi yehii e ngol ɗoo, mi wonoyay ton balɗe. Haray non ko teddungal mon yo jamaa, ko oo suka ɗoo mi faalaa halfinde saare nden. Oo suka mo wonɗon yi'ude ɗoo, tentinii non galle an ɗen tigi tigi. Haray ɓaa hiɗon anndi min ko Alla arsiki lan ko sonnaajo gooto, ko kanko mi halfinta sonnaajo an on kadi. Ko woni golle makko fow ko innugol awa ko yamirtaa mo kon. Kala ko haalanɗaa mo, o waɗa. Kala mantin kadi ko haɗuɗaa mo, o tertoo. Ko non wondirton haa mi iwra e kun dulaahun kun mi fokkiti ɗoo, mi arta. Si hawrii a jogitorike no mi faaliraa non, on tuma en ndaaray ko honno gerdoyten kadi. Haray non ko waɗi haa mi yewti ɗun ɗoo hakkunde oo jamaa ɗoo fow ko fii yo fow seedito. Haray janngo janngo si tawii on fow on rentaa lan, haray ko yo on aro haa ko makko. On tuma lanɗo on fewti Alla jeyi. O inni haray non, anndu gila ñande mi iwi ɗoo, ko an woni lanɗo on, ko an haani naɓude piiji ɗin no ɗi haani ɗi naɓirde non. Haray non kala ko annduɗaa e nder ko wonduɗen ɗoo kon, ɗun ɗoo welataa lan, haray taa jaɓu ɗun waɗa ɓaawo an. Haray non kadi kala ko tawata hino welaynoo lan, ko yaa weltor ɗun tigi. Haray kadi ko hekkitata ɗon, yimɓe saare nden ɓen fow ɓe teddinirte sifa no ɓe teddiniri lan non. Haray non ko teddungal jamaa on fow, kala mo Alla jeyi yamiri, maa ɗun haɗi on tigi salii maa ronki waɗude, si mi hewtitii, kala ko o wi'i lan yo mi waɗu on tigi, mi waɗay on tigi ɗun. Hay si tawii non ko oo sonnaajo an ɗoo. On tuma lanɗo on fewti e Alla jeyi. O inni a nanii ko mi haali ɗoo kon? Awa leydi ndin hino e juuɗe maa. Haray ɗon si feƴƴii, ko fii ɓee wuyɓe ɗoo tato. Mi jonnitii ma konngol ngol. Ko wi'uɗaa yo waɗu ɓe woo, ko ɗun ɓe waɗetee. Si a wi'ii yo mi waru ɓe, mi wara ɓe. Si a wi'ii yo mi soku ɓe e nder balɗe, mi soka ɓe e nder balɗe. Si tawii a wi'ii yo mi soku ɓe e nder ngurndan maɓɓe ɗan fow, ko ɓe soketeeɓe kadi fodde hiɓe wuuri. Si ɗa mari konngol, haray hilan hetti ma. Si tawii kadi ko yo mi accitu ɓe wi'uɗaa, ɗon kadi mi accitay ɓe ɓe yaha. Haray jooni konngol ngol no e juuɗe maa, ko kala ko wi'uɗaa mi waɗata. On tuma Alla jeyi deƴƴiti haa juuti seeɗa. On tuma o annditi, o annditi dey ko o nannoo wonndema ben makko ko wujjugol wonnoo golle makko ɗen. E hino le kanko kadi ko wujjugol yaltinnoo mo e janngugol ko honno niɓol jogortee. Ɓaawo ɗun ɗon fow feƴƴude non, Alla hawrindinii mo e wujjayɓe tato. E nder kamɓe tato fow, ɓe wujjii ko timmata duuɓi 20 e ko fawi. Hay gooto meeɗaa ɓe nanngude. On tuma o anndi ɓee ɗoo ko marɓe ganndal tigi tigi e telen sen ko wujjugol. On tuma o annditi si tawii o wi'i ɗoo yo ɓe ware, haray ganndal ngal haaɗii ɗon, o heɓataa ngal, ɗun e wonde ko ɗun yaltinnoo mo. On tuma Alla jeyi ɓanti, iwri jamaa on fow, weltanii ɓe battane seenunde maɓɓe nden. On tuma o wi'i, haray en nanii ko lanɗo on maaki ɗoo kon, ɗoo alaa ko ɓeydiren ɗoo hay e huunde. Si wonaa huunde wootere tun, wonndema ko ɓe halfini lan kon ɓee wuyɓe tato ɗoo, ko honɗun mi haani ñaawude hakkunde maɓɓe, maa kala ko mi wi'i, ko ɗun wonaa waɗeede e fee maɓɓe on. Haray min ko mi torii lanɗo on, haray ɓee sukaaɓe ɗoo tato, yo ɓe yiltite ko kaso ɓe sokee ton tawo, haa lanɗo on arta. Hawrita mi miijitike kadi ko honɗun ɓe haanaa waɗeede. On tuma mi waaway jaabaade lanɗo men on ko honɗun ɓe haanaa waɗeede. On tuma jamaa on fow fondidi, e kun paykun ko markun hakkil honno. Lanɗo on inni, awa yo Alla jeyi, mi nananii ma, mi jaɓanii ma, en waɗiray non kadi. Ɓaa ɓe haldii ɗun haa ɓe gayni, lanɗo on newnitani jamaa on fow, mo kala hooti ko wonnoo. Kono non e nder ko ɓe sakkitii seedude ɗon, haalaaji ɗin fuɗɗii jinndude hakkundeeji maɓɓe. Woɓɓe kesan fuɗɗii sikkitaade paykun kun. Woɓɓe wi'i, aa, oo lanɗo men ko o waɗi kon, tawa si himo anndi ko honɗun o waɗi. Min ɗoo wonndema ko kanko woni lanɗo men on, kono ko ko o waɗi ɗoo, min ɗun ɗoo waalanaaki lan. Sabuna oo suka halfinaaɗo ɗoo ndii leydi, halfinaaɗo enen ɗoo en fow, fotunoo hara hiɗen anndi mo, maa kanko lanɗo on tigi hara himo anndi mo. Himo anndi ko honto o iwri, ko honto woni mawɓe makko ɓen, ko honto woni gorol makko ngol. Kono yaa ƴettu laamateeri maa fow e sonnaajo maa halfinaa suka mo yiiruɗaa nii tun, min ɗun ɗoo waalanaaki lan few. Tentinii ma non neɗɗo mo anndantaa hoore maa himo waawi yewtudude e mummunteeji ɗin. Façon ɓee yimɓe ɗoo, kala ko waawataa mo jonnude, ko ɓuri moƴƴude hara hiɗa anndi iwdi makko ndin. On tuma tun goɗɗo goo jaabii, a, min dey ɗun ɗon ŋalɗinaali lan. Min ko ɓuri lan ŋalɗinde woo, ko ko o halfini mo ɓeynguure makko nden e galle makko ɗen. Ko ɗun ɗon min ɓuri lan ŋalɗinde. Hannde, hannde si kun cukalun immike ɗoo dogi, yaadii e ɓeyngu makko, ko honto ɗun lannditoytee? A fewndo on tuma kala ɓe yi'uɗaa hino haala ko oo lanɗo on waɗi kon. Kala ko hayniɗaa ɗiɗo hino yaada, anndu ko fii ɗun wonaa haaleede. Wa fewndo on tuma, lanɗo on hino hebulaade yahugol ko o wownoo yaade ton. On tuma ɓaa lanɗo on gayni mooɓitude ko naɓorta kon, o noddi sonnaajo makko on fii halfingol mo Alla jeyi. Ɓaa sonnaajo makko on hewti, o inni, awa ko teddungal maa. Oo suka ɗoo, ko kanko woni lan. Ko woni golle maa ɗoo, si o wi'ii ma yaa waɗu, ko yaa waɗu. Si o wi'ii ma yaa accu, ko yaa accu. Wonaa yaa ɓeydutu ɗon hay e huunde. So o wi'ii wata yaw hay e nokku kadi, wata yaw hay e nokku. Sabuna ko kanko jogitii laamu ngun ɓaawo an ɗoo. Kala ko o yamir maa, ko yaa waɗir no o faaliraa non, haa mi arta. On tuma sonnaajo lanɗo on wi'i, ko sago tun yo lanɗo on, mi nanii ko maakuɗon kon, mi waɗay kadi. On tuma lanɗo on waynii Alla jeyi, nodditi surgaaɓe makko ɓe o woowi yaadude ɓen, o inni, awa, wonen e laawol ngol. On tuma lanɗo on e surgaaɓe makko ɓen ɓe yehi. Ɓaawo nde lanɗo on yaade, Alla jeyi kanko tun o heddii ko galle lanɗo on, wondude e sonnaajo lanɗo on. Ko non ɓeyngu lanɗo on e Alla jeyi ɓe wondiri ɗon e nder balɗe tati. Ko ɓeyngu lanɗo on addanta Alla jeyi ittukooje, addana mo soƴƴaari, addana mo hiraande, wuppana mo conci makko ɗin, fitta nder suudu ndun fow, weƴƴita ndaɗɗudi ndin haa moƴƴa. Ko non ɓe wondiri ɗon e nder balɗe tati. Ko timmata nayi ɗon, o haynii sukaaɓe tato hino ara, hino ronndii keesuwal, hino ara ko ɓeyngu lanɗo on. Ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe hiwri Alla jeyi, Alla jeyi hiwritii. Ɓe feƴƴi, ɓe yehi nokku ko ɓeyngu lanɗo on woni ton. Tawi non ko ɓeyngu lanɗo on woni ton, suudu ndun hino mari dambuɗe ɗiɗi, naatirgal e yaltirgal. Si ɓe ronndike keesuwal ngal, ɓe addii ko nder suudu ɓeyngu lanɗo on, ɓe joƴƴinay ngal ton, ɓe feƴƴa, ɓe yaha haa neeɓita seeɗa, ɓe arta, ɓe ronndoo keesuwal ngal, ɓe natta. Ɓe waɗi ɗun ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati hino jokkondiri. Alla jeyi o haynoto ngal keesuwal hino ronndaa, sukaaɓe rewa takko makko ɗon hiwroo mo, naada keesuwal ngal ko suudu ɓeyngu lanɗo on, yaltitoroya e ngala dambugal to, wona haa neeɓita seeɗa, ɓe arta, ɓe ƴetta keesuwal ngal, ɓe hoota. Tawi non laawol aranol ngol ɓaa sukaaɓe ɓen hewtii ɗon, Alla jeyi lanndino ɓe ko honɗun addi ɓe ɗon. Sukaaɓe ɓen ko honɗun heɓi jaabagol ko wonndema hino woodi wuppanayɗo ɓeyngu lanɗo on. Si tawii o woppi, ɓe artira conci ɗin. Ɓeyngu lanɗo on ɗaɓɓita goɗɗi goo tuunuɗi, men naɓana ɗun wuppanayɗo mo on. Tawi jaka wonaa goonga. Ko ɓeyngu lanɗo on mari ton njaatigiiɓe. Ɓen sukaaɓe ɗon tato fow ko njaatigiiɓe ɓeyngu lanɗo on. Jooni ko tuuru tuuru. Ɓe haldi ɓe fotti. Si oo ɗoo yehii hannde, oo ɗoo yaha janngo, oo ɗoo yaha faɗɗi janngo. Haa huttita, fuɗɗitoo e baa kadi. Ɓaa non haray ko ɓeyngu lanɗo, ko maa ɓe waɗira no ɓe waɗiri ɗoo ni. Tummbugol gooto e maɓɓe ko nder keesuwal, ronndoo ngal ɗon naɓa ko suudu ɓeyngu lanɗo on, jippina, rewa e ngal dambugal ton yalta. Yaa jooɗoyoo haa ɓooyita, arta, ronndoo keesuwal ngal, natta. Ko non ɓe jokkiri, ɓe jokkiri e nder balɗe. Alla jeyi hino hoolii ko ɓe haali kon. On tuma Alla jeyi jooɗii miijitii, inni, a, ndaaraa non ko mi woni waɗde ɗoo kon, ɗun ɗoo haanaa. O annditi kadi hino woodunoo konngol ngol o soodunoo e junngo mawɗo mo o fottunoo on. Wonndema kala habborɗo ma, kala ɗaɓɓirɗo ma ballal, ko yaa wallu mo. Kala hooliiɗo ma kadi, wata janfo mo. On tuma o inni, a, oo lanɗo ko o yahaynoo o halfinno lan galle makko ɗen. O innuno kala ko feƴƴata gaa yo mi humpito. E hino o accii lan ɗoo. Ñannde woo ñannde ɓee sukaaɓe ronndoto ngal valiswal adda. Rewna ɗoo feƴƴa, rewta ɗoo kadi hoota. Mi haanii anndude ko honɗun ɓe jokki, ko honɗun woni ko keesuwal. Sabuna min ko mi anndi wuppugol, si a wuppii hannde, wonay janngo e faɗɗi janngo. Timmay ɗoo balɗe tati, si inna a wuppay. Kono ɗun ɗoo hino sukki. Ñannde woo ñannde, hiɓe arde fii wuppangol neɗɗo gooto. Ɗun ɗoo ko maa mi humpitoo ko honno woniri. On tuma Alla jeyi inni, si Alla jaɓii, ñannde sukaaɓe ɓen arti ɗoo woo, mi humpitoto ko honɗun woni honɗun. Mi udditay mi ndaara ko honɗun e noone conci ɓe woni wuppande oo ɓeyngu lanɗo on. On tuma ɓaa yehii haa weeti, o haynoyii ɓee sukaaɓe hino ronndii ngal keesuwal hino yaha. Ɓe ari haa ɓe hewti, ɓe fuɗɗii yawtude, ɓe yi'aali mo. Ɗun o poocii ɓe, ɓe darii. O ari, o hiwritii ɓe. O inni, mi faala humpitaade ko honɗun woni ko keesuwal nder ga. On tuma sukaaɓe ɓen jaabii, lanɗo on, kere on hoolaaki men ne, ko ko men haalannoo on e ndee kon, e hecci hanki e hanki kon. Ko ɗun woni ɗoo, menen ko conci wuppaaɗe men artiri. Wata on sikkito ɗon hay e huunde ko boni. On tuma Alla jeyi, o inni, mi nanii ko wi'uɗon kon. On aray ɗoo ƴettonon ɓeyngu lanɗo on conci wuppeteeɗi naɓon wuppon ɗi. Artiron ɗi, ƴetton goɗɗi goo kadi naɓon. Haray non ko mi lanndi, ko honɗun woni ko nder keesu ga? Udditee mi ndaara ɗii conci wuppeteeɗi, maa ɗun ɗii conci wuppaaɗi. On tuma sukaaɓe ɓen fondi, ɓe jaabitii, Alla jeyi, ɗun ɗoo ko conci laaɓuɗi tun woni ga. Wata hoto ko men haalan maa kon, Kaa a hoolaaki ko min haali kon? Alla Jeyi inni, wonaa anngal hoolagol on sa waɗi ɗum, kono min ko mi neɗɗo dimo. Oo lanɗo accii ko waɗetee kon fow, o halfinii lan galle makko ɗen e ɓeyngu an. Mi haanaa jooɗaade ɗoo, tawata ñannde woo goɗɗum naatay gaa yalta, hara mi anndaa ko honno woni naatirde e ko honno woni yaltirde. Haray ko hakkee an yo mi humpito ko honɗum woni naatude nder gaa e ko honɗum woni yaltude nder gaa. On udditay keesuwal ngal, sabuna ko min woni lanɗo mon on fewndo ɗoo taw. Ɓeya ndaari tawi alaa ko waawi. Maa ɓe waɗa ko ɓe yamiraa ko. Ɓaa ɓe udditii ngal keesuwal, tawi oo sagata hino ñuubii nder ton haa huttiti. A sikkay ɓoggol hakke manko o waawi ñuubaade. Ɓaa ɓe udditii tun, sagata on ɓantii fondi e Alla Jeyi. Alla Jeyi hayli hoore. On tuma tun o ndaari sukaaɓe ɓen, o inni, ene, ko ɗum ɗoo woni wuppol mon ngol? O lanndii ɗum laawi ɗiɗi, laawi tati. Hay e gooto jaabitaaki. On tuma hawriti ɓeyngu lanɗo on hewti. O tawdi ɓe ɗon hiɓe darii. Alla Jeyi wi'i suka wonnooɗo on ko nder keesuwal. O inni, an on, si tata jogite hoore maa a maayi, haray ɓee ɗiɗo hedditiiɓe ɗoo, haray an ko mi innata ma, si tata yahu waynoyiɗaa, sabuna an ko a mayɗo haa gasi. Onon ɗoo ɗiɗo non, wonɓe wallitaade oo suka, fii yo aru o waawa yiidude e ɓeyngu lanɗo on, onon ɗoo on aaninaa lan. Onon ɗoo ɗiɗo ko onon attetee wareede. Haray non ɓeyngu lanɗo on, on ɗon no woodi ko men seedata. Sabuna ko min o faalaa hersinde yeeso aduna on fow. Lanɗo on o halfinii lan mo, o waɗaali ko boni haa lanɗo on yehi, o haɓɓitike ko boni o watta ɓaawo lanɗo on e innde an. On ɗon ko men seedata ɗon, huɗo fuɗataa ɗon. On tuma o inni ɓe fow yo ɓe yahu ɓe daroo nokku ngootu, kamɓe tato fow. Awa, on tuma Alla Jeyi inni jooni, yo o yahu o waɗa hito e surgaaɓe ɓe a accanaa ɓen ɗon, fii yo wallito mo kala ko waɗi ɓaawo lanɗo on. E nder ko immotoo o yaha o noddoya gardi korɓe ɓen, hakkille makko ɗen arti seeɗa. O miijitii, o annditi. Hari himo fottunoo e mawɗo goo ko o yaltaynoo yahugol ɗaɓɓere, o fotti e mawɗo on, ɓe haldi ahadi wondema o yeeyii mo konnguɗi tati. O soodii ɗi mbuuɗi tati ɗi o roni ben makko ɗin. Tawi ko konngol honngol o soodunoo heddii ngol o gollitiraali, ko konngol ko mawɗo on wi'unoo mo kon. Kala mantin neɗɗo tooñuɗo ma, hara hiɗa waawi mo, mo bettuɗaa, haray ko yaa yaafano mo. Ko ngol konngol ɗon heddinoo e nder konnguɗi ɗi o soodi ɗin fow e junngo lanɗo on. Tawi non e hino oo ɓeyngu lanɗo on e ɓee sukaaɓe ɗiɗo wonnooɓe golludude e lanɗo on e oo suka njaatigiijo ɓeyngu lanɗo on, ɓee ɗoo fow ɓe tooñii mo, o bettii ɓe. Ɗoo ko kanko tun waawata ɓe yaafanaade, ɓe yaafanee, si wonaa ɗun ɓe yaafantaake. Te lanɗo on ko kanko acciri galle ɗen. E hino le himo soodunoo konngol e juuɗe mawɗo gorko. Awa, tawi jooni non ko honɗun o waawata waɗde? Wonaa warugol ɓe. Sabuna kon ko ɓe waɗi ɗon, ko warugol ɓe ɓe handi e mu'un. On tuma o anniyii jooni, o warataa ɓe. Kono non o sokay ɓe haa lanɗo on arta. On tuma si tawii lanɗo on artii, ko kanko anndi. Si tawii o waray, awa, o warana hoore makko. Si hawrii kadi non o yaafoto, o yaafanoo hoore makko. On tuma o nangi sukaaɓe ɗiɗo wonnooɓe golludude e lanɗo on ɓen e suka njaatigiijo ɓeyngu lanɗo on. O naɓi ɓe, o sokoyi ɓe. Ko ɓe sokaa ɗon non, ko kamɓe hawti e ɓeya sukaaɓe tato wujjunooɓe kaŋŋeeje ɗen ɓen. O naɓi o soki ɓe, ko ɓen ɗon sokanoo ɗon kamɓe kadi. Awa, ɓaa o naɓi o sokoyi ɓen ɗon, on tuma non soysoyire nden fuɗɗii. Alla waɗi, Alla Jeyi o sokaali ɓeyngu lanɗo on, o acci mo ɗon. Jamaa on fuɗɗii haalude, wajita oo ɓeyngu lanɗo. Musiɓɓe ɓeyngu lanɗo on ɓen, ɓe ara ɓe tawa mo. Ɓe inna, "E, an ko honno suusuɗaa waɗirde ɗun ɗoo ɓaawo moodi ma?" Ɓe haala mo ɗon haa hara hiɓe fela mo, hiɓe duka mo. Ɓe acca mo ɗon, ɓe hoota. Yaa haa janngo kadi, ɓe arta ɓe watta wa mun. Ɓe inna mo, "Ko ko waɗɗaa ɗoo, wonaa ko haanuɗaa waɗde. Menen yimɓe saare nden ɓen fow, ko an min renti lanɗo rewɓe. Si hawrii non ko an yiltotoo waɗa ɗun ɗoo ɓaawo moodi ma, haray menen min anndaa ko honɗun min watta. Ko ko waɗɗaa ɗoo hino kaani. Hiɗa anndi si haaɗayno hakkunde mon tun, haray no wonaa ella. Kono hiɗa anndi si lanɗo on humpitike ɗun ɗoo, o warete. Si tawii le arii haa o faalaama ma warde, ko yeeso jamaa on fow o warata ma. Ɗun ɗoo hino kaani moƴƴa. Ko yaa wattunor yili moƴƴa nani." O inna awa. Sabuna, hay si tawii moodi ma waraali ma, ɓaa ko o lanɗo, si o accitii ma, a heɓataa ɗoo jombitoowo ma ko nder saare nder gaa. Sabuna, lanɗo suusataa accitude goɗɗo, goɗɗo goo immoyotoo ara inna ko ɓeyngu lanɗo o woni jombude. Hara himo huli. E hoore le si tawii ko warugol ma o suɓii, wonaa an tun o warata. O waroyay ɓee ɓe wonuɗaa gollidude e njaatigiijo maa on fow. Haray non ɗum ɗon fow ko an woni sabu mum. On tuma ɓeyngu lanɗo on huli, aani. On tuma o haalani jamaa on, o inni: "Accee ɗon tun, min ko mi debbo, ɓe mi woni waddude ɓen ko worɓe. Si Alla jaɓi, min hilan anndi ko honno mi gerdata hakkunde an e moodi an, e hakkunde an e oo mo moodi an halfinnoo lan, si Alla jaɓi." Ko honɗun debbo on anniyoyi waɗoygol? Enee, o tooñoyay Alla jeyi, o inna ko kanko wonnoo mo dowlude, kaa ko honno ɓe sakkitoroyta? Lanɗo on kadi si ari, taw si o hooloto ɓeyngu makko, o acca ɗon Alla jeyi? Taw si o suusay ngal ganndal Alla jeyi, o ñaawa ɓeyngu makko, o wara ɓeyngu makko mo o wondi e nder duuɓi, kaa o hutoto Alla jeyi? E hino le himo hooli Alla jeyi hino mari ganndal. Yimɓe saare nden ɓen fow kadi, ko honɗun ɓe yamirta lanɗo on hakkunde makko e Alla jeyi, maa hakkunde makko e ɓeyngu makko? Haray ɗun ɗon en aroyay ko troisième partie, haray ko taalol fotungol nii. Taalol welngol ko sakkitoroyta. Haray wato yejjutu abonagol ngol e partageugol ngol e likeugol ngol. Ko Taali e Tindi Pular TV wonɗon hettaade. Ko si ngol taalol ɗoo ngol gasi, fuɗɗoɗen waɗude ɗii taali ardayɗi e fotooje ɗin, gila ko fuɗɗi haa ko haaɗi, hara hino wondi e ko wonaa yewteede kon. Abonnez-vous, partagez, likez. Haray en salminay ɗoo wonnooɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko commentaireji. Haray non mi anndintinay ko kala winnduɗo innde mun ka commentaire e vidéo sakkitaaɗo watteede on. Haray en yahay salminen ɗoo Mammadu Juum Bari Kulu, giɗo Faatumata Jallo Weendu, wo himo weltanii fow. Salminen ɗon Mammadu Muttaaru Jallo, DT Pita. Salminen ɗon Mustapha Kante, wontirɓe ton e Wakaam. Salminen ɗon kadi Jallo Bubakar Kiña, depuis ton e Dakar. Wo en salminay ɗon giɗo makko on, Kajjatu Sall. Haray on salminaama, on weltanaama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon Husaynatu Sow. Salminen ɗon Siraajo Balde Faas. Salminen ɗon kadi Mariama Balde mo Idrissa Jo, Maymuna Jo. Salminen ɗon kadi Sala Gay, wontirɓe ton e Madina Gunaas. Salminen ɗon kadi Rayyanatu Sow. Salminen ɗon kadi Rugiyatu Jallo. Himo windi ɗo Galo Pella. Salminen ɗon kadi Binta Mara. Salminen ɗon kadi Mammadu Bari Sita Kolon, wontirɓe ton e leydi Sierra Leone. En salminay ɗon kadi Usumani Ba, wontirɓe ton e Bijakoto. Salminen ɗon kadi Hamidu Ba Pita Sangareya. En salminay ɗon Hawa Jallo, wo himo hiwro ɗon moodi makko Maaja, wontirɓe ton e leydi Gambi. Salminen ɗon kadi Jeynabu Jallo. Salminen ɗon kadi Mammadu Yero Jallo. Salminen ɗon kadi Sellu Jallo e Amadou Sadio. Salminen ɗon kadi Umaru Pikin Petere. Salminen ɗon kadi Ummu Fatima. Salminen ɗon kadi Mammadu Muttaru Jallo Maali, Buruwal Peti. Salminen ɗon kadi Juma Jallo Senegal. Salminen ɗon kadi Ramatullahi Jallo. Salminen ɗon kadi Amadou Ba 224. Salminen ɗon kadi Jibi Seydi e Famara Kande, wontirɓe ton e Guinée Bissau. Salminen ɗon kadi Rugiyatu Jallo depuis ton e Banjulu. Salminen ɗon kadi Fatumata Jallo. Salminen ɗon kadi Ceerno Sulaymana Telimele, wontirɓe ton e Dakar, Korosuman Tiwawon Pol. Haray wo ɓe salmini Taali Tindi, enen kadi en salminiɓe moƴƴa. Salminen ɗon kadi Khady Suware, wontirɓe ton e Kedugu. Salminen ɗon kadi Barkatu Jaawo. Salminen ɗon kadi Alpha Jallo depuis ton e Gambi. Wo himo hewro ɗon giɗo makko on Habibatu Bari. Machallah, yo Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Mamadou Saliou Diallo, wontirɓe ton e leydi Guinée, wo district Telimile, village Sokoliba Dara. Salminen ɗon kadi Hasanatu Sow, wontirɓe ton e leydi Angola. Salminen ɗon kadi Asiyatu Ba depuis ton e Dakar. Salminen ɗon kadi Mamadou Ly, Sénégal. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo depuis ton e Liberia. Salminen ɗon kadi Mamadou Momini depuis ton e Paris, France. Salminen ɗon kadi Mariama Diallo, Sénégal, Madame Ba original. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Adama Kante, kanko e Moussa Kante. Salminen ɗon kadi Mamadou Yaya Sall, coiffeur depuis ton e Dakar, Keur Massar. Salminen ɗon kadi Mamadou Diallo depuis ton e Orléans, France. Haray ɓe salminaama. Ɓe woowa yi'eede ko commentaire ji. Salminen ɗon kadi Mamadou Saliou Diallo. Salmiten ɗon kadi Mamadou Saliou Diallo, Guinée. O windi ɗo préfecture, district Télimélé, village Sokoliba Dara. Wo himo salmina ɗon kadi Mamadou Yaya Diallo, wontirɓe ton e leydi Maroc. Haray on fof on salminaama, on weltanaama. Salminen ɗon kadi Kajjatu Diallo, wontirɓe ton e leydi Sénégal. Salminen ɗon kadi Aminatu Ba, wo haray o weltike ko dédicace ji. En salminay ɗon kadi Hawa Diop, wontirɓe ton e leydi Mauritanie. Haray ɓe weltanaama kamɓe kadi. En salminay ɗon kadi Salimatu Diallo, depuis ton e Côte d'Ivoire. En salminay ɗon kadi Alhaji Abdullahi Ba, wontirɓe ton e RDC Congo, Kinshasa. Salminen ɗon kadi Hajja Bari, Madan Thiaw, roi de compétence. Ɓe salminaama, Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Yaya Ba, haray o weltanaama, o jarnaama. Salminen ɗon kadi Maymuna Kamara, wontirɓe ton e leydi Sénégal, Dakar. En salminay ɗon kadi Aboubacar Majid, depuis ton e Keur Massar, Dakar. En salminay ɗon kadi Malaɗo Diallo e Muttaru Diallo 224. Salminen ɗon kadi Binta Diallo. Salminen ɗon kadi Ba Fatoumata, depuis ton e Bordeaux, France. Salminen ɗon kadi Adama Sow. Salminen ɗon kadi Gajjatu Ba Timbi Madina. Salminen ɗon kadi Safiyatu Diallo. Salminen ɗon kadi Mariama Ba. Wo himo salmina ɗon kala ndaaroowo Taali Tindi Pular TV. Salminen ɗon kadi Gajjatu Diallo Satina. Salminen ɗon kadi Suwadu Ba. Salminen ɗon kadi Fatumata Binta, wontirɓe ton e leydi Mamum. Salminen ɗon kadi Abdullahi Ba, depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Balde Mamadou Dian Koyin Fogo, depuis ton e Guinée Bissau. En salminay ɗon kadi Hajja Mariama Bari, wontirɓe ton e leydi Belgique. Haray kamɓe kadi e bindi maɓɓe ɗin ɗo, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Merci beaucoup. Salminen ɗon kadi Salimatu Diallo. Salminen ɗon kadi Sulaymana. En salminay ɗon kadi Yama Bari, depuis ton e Ziguinchor. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama e commentaire maɓɓe on. Haray o kotiraawo men ɗo, o windaali innde makko nden, wo haray himo landi ko honno men maakete, menen haray ko Ceerno Diallo. Wo haray himo partasude taali ɗin, himo weltori moƴƴa e taali wonaaɗi waɗeede ɗin. Haray an kadi a weltanaama, a jarnaama. Merci beaucoup. Salminen ɗon kadi Bébé Rama Ba, depuis ton e Espagne. Wo himo salmina ɗon biro makko maakete ɓen Maymuna Ba Juum, depuis ton e Guinée. Wo himo salmina ɗon kadi moodi makko Ba, ko Ba tun non ɓe windi, ɓe windaali ɗon innde moodi maɓɓe fow dal, yo Allah waɗu barke ko dewgal. En salminay ɗon kadi Ousmane Diallo, depuis ton e Gambia, Bakao. En salminay ɗo kadi Rugiyatu Sow, depuis ton e Sénégal. Wo haray himo salmina ɗon boora makko maakete ɓen Boubacar Sow, depuis ton e Guinée. Wo himo salmina ɗon giɗo makko on maakete ɓen Souleymane. Haray yo Allah waɗu barke ko dewgal, ɓeydana mawɓe ɓen cellal e duuɓi. En salminay ɗon kadi Fatoumata Binta Bari. Haray on fow on salminaama, on weltanaama. En ka troisième partie. Merci beaucoup.